Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم. بسم الله. الحمد لله. الحمد لله المنان، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على ما من علينا من نعمة التوبة، وفتح لنا باب التوبة، بسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، وبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم الميعاد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان كثير الاستغفار والأوبة والإنابة والرجوع إلى الله تعالى. صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه ودربه إلى يوم الدين، وصلى وبارك على صحابته الكرام غر الميامين الذين أوصلوا إلينا الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله أفضل الكسب، وإن طاعته أعلى النسب. Haray ɓaawo en yetti Allah no haaniri yettireede non, Allah okkoowo, Allah jon neema heewuɗo, tawɗo ko kanko woni yaafotooɗo junubaaji, ko kanko woni jaɓoowo tuubuubuyee jiyaaɗo makko si o tuubii, ko kanko woni montoowo bakkatuuji si on tigi insinike, ruttike. On Allah ko kanko woni fatteteeɗo e muuɗum fii dandugol e immorde e yiite naɓa on tigi aljanna. Allah oo ɗoo hiɗen jarna mo, jarnen mo, sabu o waɗanii en neema fii tuubugol. Si neema tuubugol alaano, hanno en heɓayno problème jano. Islaamu on ko piiji tati. Ko yaa mahu, ko mahuɗaa kon, gardaa ko mahuɗaa kon fii wota bonu. E si tawii hara goɗɗum bonii nder ɗum, goɗɗum mortike, moƴƴintinaa, haray ko tuubuubuyee on nii. Ko ɗen tugaale tati woni e Islaam on, fuu makko, ko non o wa'i, système Islaam on ko non woniri. Iwandem ka goɗɗo inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Hannde kadi ko yo mahu. Honno o mahirta ka diina, ko honɗum? Iwandema e anndugol honno juulirtee, anndugol honno janngirtee, anndugol honno zakkirtee, waɗugol diina kan, ɗum ɗon hiɗa mahude. Kono e nder ɗum ɗon non, Allah yewtike en, seytaane no ton, khatuwaati seytaan, haɗi en jokkugol ɗum. Jonni en piiji buy ko waɗeten, si en janngude Qur'aana, en waɗu isti'aada, fii yo seytaane woɗɗito e meɗen. Si en monike, en moolo Allah fii seytaane. Ɗum ɗon fof ko ɗum woni protégugol, howugol ko wonɗen gollude kon e suga muuɗum. Ɓay ɗum ɗon kadi fof feƴƴi, Allah kadi udditani en dambugal. En cas, si ɗum ɗo woopi, en waawaali protégude ko wonɗen gollude kon, Fii honno moƴƴintinirten ɗum ɗon kadi. Si tawno hara ɗum alaano, harayno goɗɗo gollay bonna fof kadi, hara on tigi perdi. Ko ɗum waɗi en jarnii mo fota fota ko waɗani en ɗum kon. Allah o fontoowo junngo makko jemma fii yo bonnuɗo ñalorma yo tuubu. O fonta junngo makko ngon ñalorma fii yo bonnuɗo jemma tuubu. Allahu akbar. Hiɗen seediti wondema alaa reweteeɗo e haqiiqa si wonaa o Allaajo. Seedee mo mareten haa ñande darngal. Hiɗen seediti wondema Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo Allah nuliri yurmeende fii denndanal ngal tageefo ngon fow, ko jiyaaɗo Allah. Himo ɓuri heewude insinagol e ruttagol ka Allah e tuubugol ɓuri wonɗo o wonɗo. Ko kanko ɓuri moƴƴude kala juuluɗo. Ko kanko ɓuri moƴƴude kala jannguɗo. Kala ko goɗɗo golli ka aduna ɗo e telen Madiina, Annabi sallallahu alaihi wa sallam no ɓuri mo. Hari non oo ɗoo ko heewuɗo waɗugol honɗum? Insinanagol, insinanagol Allah. Ruttagol, tuubugol, yittoo ka Allah. Ko ɗum kadi o yamiri. O yamiri en, en waɗu ɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Ya ayyuhan nas, tubu ila rabbikum, fa inni atubu ilayhi wa astaghfiruhu fil yawmi 100 marra." Ko onon yo yimɓe, tuubee ruttoɗon ka Allah, min miɗo tuuba ruttoo ka Allah ñallal gootal laabi 100. Subhanallah. Haray ko fii ɗum ɗon wonɗen yewtude ɗoo, fii tuubugol. Ko e lewru suumayee wonɗen, no tawa e piiji ko goɗɗo tawata nda gollitira e ɗoo tuubugol. Tuubugol ko huunde hatonjinaande e muuɗum soondo woo soondo. Tuubuubiyee ko huunde nde Allah yiɗi. Tuubuubiyee ko dewal. Ko ɗum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Lawla annakum taznibuuna wa tastaghfiruuna la dhahaba Allahu bikum wa jaa man yukhti'uuna wa yastaghfiruuna." Si tawno hara on alaa bonnude, waɗon istighfar, ruttoɗon ka Allah, tuubon, Allah ittayno on, o adda woɓɓe goo waɗooɓe ɗum ɗon, tuuba. Sabu hakkee ko o yiɗi fii mun kon. Kono jooni non, en anndi ko innetee kon welsindaare, neɗɗanke no jarriboraa ɗum. Ko innetee kon al-ghafla, welsindagol, yejjitugol fii huunde accitiraande ni. Welsindaare non, ko ɗum woni ko ɓurita sabu ɓurɗo dolnude ko lo'inta relation ko woni hakkunde jiyaaɗo e Allah. Anndi hiɗa mari relation ko a julɗo, hakkunde ma e Allah no woodi. A juulay julɗe ɗen jowi. Si hiɗa sujji, hiɗa ɓuri ɓattaade Allah. Si hiɗa toraade Allah, Allah tigi inni, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i iza da'ani." Kono non, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Si yimɓe, goɗɗo yimɓe lanndike ma fii an, innu miɗo ɓatti Nulaaɗo, hatonjina. Hiɗa no ɓatti, wonu ka wonɗaa ɗon, wowlirdoy kadi hay ka sonko o nanay. O nanay. Donc, haray jooni non, welsindaare nden, ko ɗum ɓuri dolnude e ko lo'inta on relation ɗon, waɗa mo o wona faible. Welsindaare, ko ɗum woɗɗintinta jiyaaɗo on, pottina mo takko Allah. Waɗa o yaha wondo e seytaane, o jokka ko boni, sabu welsindagol. Ko innetee kon o ghafla, ko ɗum woni honɗum? Laawol ngol Ibliisa itiliisata fii bonnugol ɓernde jiyaaɗo. Bonna tere makko ɗen, sabu si ɓernde nden boni, haray tere ɗen boni. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maakani en wondema no ka nder ɓanndu neɗɗanke huyre. Si nde moƴƴi, piiji ɗin fof moƴƴi. Si nde boni, fof boni kadi. Ɗum le ko honɗum? Ko ɓernde nden, ɓernde nden. Ala wa hiya al qalb. Ɗum le ko non woniri. Si tawi tun ɓernde nden no moƴƴi, piiji luttuɗi ɗin fof moƴƴay. Woni kaka diina, woni hay kaka cellal ɓanndu men ka yaasi ɗo de. Jooni non seytaane, ko sabu welsindaare, ko ɗon seytaane naatirta bonnugol nden ɓernde, haa nde niɓɓita, nde wa'a ko ɓennata kon, nde korondina. Hara nde faamataa hannde kadi. Senndindiraa hakkunde goonga e fenaande. Hannde kadi ko moƴƴi kon ko ko boni, ko boni kon ko ko moƴƴi. Haa nde wa'a non. Ɗum ko welsindaare nden. Ko nde welsindaare waɗata goɗɗo yeƴƴita baŋŋe Allah, o ronka annditude fii Allah few. Nasullaha fa nasiyahum. Ɓe acciti, ɓe yejjiti fii baŋŋe Allah, Allah kadi acciti ɓe hoore maɓɓe. Jooni non, si ɗum ɗon waɗi, e tawde kadi neɗɗanke, sowndo wo sowndo, ɓay ɗum ɗo waɗay, o bonnay, ɓay tun o welsindoto, welsindore nden, Allah jarribori en nde. Ɗum ko jikku, tawata hara na jikku timmuɗo e neɗɗanke. Haray non ko honɗum ittanta goɗɗo nden welsindaare non, si nde arii haa nde suumii ɓernde nden, woni jooni fayda seytaane waawi on tigi, ko seytaane mo contrôle de. Haray ko honɗum waawata ittugol ɗum ɗon? Haray ko ɗum ko innetee tuubugol, tuubuubuyee. Ko ɗum woni ko innetee ko ruttagol. Jooni ko honɗum woni tuubuubuyee? Tuubuubuyee ko ruttagol ara ka Allah, arruju'u ila Allah, yawgol ka Allah. Maa ɗum, arruju'u min ma'siyatillahi ila ta'atihi. Iwgol faade e yeddugol e geddi Allah, arta e ɗoftaare Allah. Ko ɗum woni tuubugol. Ɓe inni ko honɗum woni haqiiqa makko, haqiiqa tuubugol? Ko nde jiyaaɗo on arata ka dambugal Allah, hara himo yankini, himo waɗi hoore makko jippintini, himo anndi mo bonni. Jooni non ɓe inni neɗɗanke on waawataa tuubude si wonaa so o waawii anndugol wondema o bonni, qirrito wondema o bonni. Tuma ɗum ɗon non heɓi mo o, o waawata utilisude honɗum non hannde kadi tuubuubuyee on ittana mo on problème ɗon. Allah tigi inni, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Innuɓe ko onon yo jiyaaɓe Allah, tooñitiiɓe haa fantini, waɗi e hoore mum junubaaji ɗuuɗuɗi, wota on no taƴo. Wota on sikku wondema fii mon lanni. No woodi woɓɓe goo ɓe inna, "A, on tigi golliiɗo ko boni haa jooni, hay Allah jaaba, Allah accantaa on tigi hannde kadi jooni, on tigi ko boni kon." Haray a jonni hoore ma seytaan. Haray a jonni hoore ma seytaan. Allah yewtike ma ɗoo non. Wota suga ɓen marɓe ɗin on problème ɗon, wota on taƴo. Allah yaafoto junubaaji ɗin ɗi fow majji. Ko ɗi ɗuuɗi woo, ko ɗi ɗuuɗi. Allah inni, "Ya ibadi, innakum tukhti'una bil layli wan nahari, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum." Hadis qudusi. Ko onon e jiyaaɓe am, hiɗon bonnude jemma e ñalorma on faljay. Min non min mi yaafoto fow kadi. Yaafinee lan, ɗaɓɓee yo mi yaafan on. Ko hatonjinɗen woo ko en innu en tuubi, adden sartiiji ɗin ɗi yewteten ɗoo fii mon ɗin. Haray hannde kadi lanni. Tuubugol a hatonjinaa yaa salligo, a hatonjinaa yaa looto lonngal, a hatonjinaa yaa ɗaɓɓu imaamu yo wonane yeeso julne fii tuubugol. Tuubugol no weli fii haa ronki. Allah yewtike en. Hiɗen bonnude, yiɗuɗen, añuɗen. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama e ko ɓe torotonoo kon, ɓe innay, "Inni a'udhu bika, inni astaghfiruka an ushrika laka wa ana a'lam, wa astaghfiruka lima la a'lam." Miɗo moolor ma fii yo mi sirkane hara miɗo anndi, e yo mi sirkane hara mi annda. A waɗay hara a annda. Immugol yalta, hay so a yi'ii piihun bonkun kon ko darata kon ɗum tun. Allah nanngete ko ɓay e gite ma, hiɗa hatonjini reenugol ɗe. Allah tigiri inni, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Yeeto gomɗinɓe ɓen, yo ɓe lesin ɗin darɗe maɓɓe ɗen. Naa ko woni wo ndaarata, naa ko woni wo dagani ma ya ndaaru. Hinaa ko woni wo dagani ma ya heɗo. Hinaa ko woni wo dagani ma ya meemu. Hinaa ko woni wo dagani ma ya ñaamu. Kono eɗen anndi ɗen meemude ko daganaaki en. Eɗen ndaarude ko daganaaki en. En waawataa non. Jooni ko ɗum Allah waɗani en suka ɗi piiji fii tuubugol, ruttoo ka makko, fii yo yaafo en ɗi piiji. Ko ɗum waɗi ɓe inni, hiɗen bonnude. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Kullu ibnu Adama khatta, wa khayrul khatta'ina tawwabun." Ba ɓiɗɗo Adama fof no bonnude. Ko hombo ɓuri moƴƴude e bonnooɓe ɓen fof? Ko on tuuboowo, on ruttitooɗo, on artoowo. Allah inni, "Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim." Ɓen tawooɓe si ɓe bonni tun, ɓe jantoto innde Allah, ɓe anndita, ɓe ruttoo kisan. Ɓe alaa deɓɓitaade e bone on, sabu bone ko fanɗi woo, si on tigi continue e makko, haray hannde kadi on ɗo woni bone njano. Haray o woni bone njano. Allah yewtike en ɗum ɗon, wondema o yaafoto en fow. Allah inni kadi, e hadis selluɗo kadi, "Inni ana wal jinni wal ins fi naba'in azimin, akhluqu wa yu'badu ghayri, wa arzuqu wa yushkaru ghayri. Khayri ilayhim nazil wa sharruhum ilayya sa'id. Atahabbabu ilayhim bil ni'am wa yatabaghaduna ilayya bil ma'asi. La hawla wala quwwata. Allah inni, min e yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, meɗen e tournant, meɗen mari golle, meɗen jogodiri. Yani, problème jano. Allah inni ko min woni tagude, ko Allah tagi en, labini en, moƴƴinani en ɗi neemaaji men fof, okkori en darɗe men ɗen, ko naneten kon, neema aafiya men on tun, neema waɗugol en julɓe, ɗin piiji ɗon fof, neemaaji ɗin ɗi limtotaako. Kono ɗum ɗon fof, woɓɓe goo rewe. Accee ɗon Allah, sirko. Woɓɓe no mari sanamuuji, woɓɓe no mari ɓe e tuugoto, si ɓe rewraali ɓen ɗon hay fii Allah. Sirkuuji ɗin no ɗuuɗi façon mum moƴƴa. No woodi njanɗuɗi, no woodi fanɗuɗi. No woodi njanɗuɗi, no woodi fanɗuɗi. Allah inni non, ko min tagi kono goɗɗo goo no reweede accanan ɗon, ko ɗum waɗi ɗum ko tooñe mawnuɗe non. Allah inni, miɗo arsikude kono ko goɗɗo goo wona jarneede. Kala ko heɓuɗaa anndu ko Allah. Nde ɗa jarna goɗɗo ko Allah taw jarnataa ko on woni sabu. Hay si goɗɗo jonnii ma mbuuɗi, anndu ko Allah woni sabu yo o jonne. Si Allah wonaano sabu on, o jonnataa non. Ko sabu Allah woni, waɗii mo fii yo jonne, eltii mo yo jonne, ko ɗum waɗi si henndiɗaa, sinaa ɗum a henndotanooko. Allah inni, moƴƴere an nden no tippaade. Ndu henndu ndu wonɗen foofuɗen fof, ko goɗɗo jeyi ndu. Ɗan ndiyan, hay so tawi en soodoyay ɗo jooni e boutique ndiyan, ko ɓay hara en faala yarirgal an wona nde woni non. Kono ndiyan ɗan, ka lasli majjan, hiɗan udditi. Ka yawɗaa o heɓay ndiyan. Henndu ndun ko wano non. Neema Allah on, Allah tigi inni, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." E hoore mon onon tigi on dartotaako yi'on ɗum. A ndaarataa no Allah tagirmaa non. Hiɗa waawi ndaarugol yi'a. A ndaarii bumɗo mo waawataa yi'de. Hiɗa mari koyɗe, hiɗa yahude. A ndaarii goɗɗo mo maraa koyɗe no yaarata. A ndaarii kullun daasoray kun reedu makkun. A ndaarii kullun yaaray kun juuɗe muɗum. Juuɗe e koyɗe, an Allah teddinii ma no naɓirde ma piiji ɗin. Hiɗa yaarde koyɗe ɗiɗi, hiɗa waawi anndangol hoore ma piiji ɗin fof. Allah inni, min miɗo ɗaɓɓude min e bani Adama yo min weldir neemaaji. Anndi si ɗa okkorde goɗɗo on welday. Ɓe inni, "Jubilatin nufusi ala hubbi man yuhsinu ilayha." Wonkiiji ɗin, kala mo waɗanɗaa goɗɗum, o welday, o weltanto ma. Wonɗo o wonɗo, sa waɗanii mo goɗɗum, o weltanto ma. Jooni Allah non no waɗande en, fii en weltano mo, yiɗen mo, hara ko kanko reweten, kono ɗen accude mo ɗon. Enen ko junubaaji woni e yahude, ñande wo ñande, oo ɗoo no yari beere, no waɗi zina, no waɗi ñoore, no waɗi ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ha, ko problème ji ɗin limtotaako, no anndirɗen non. Kanko mo addande en neemaaji, kono enen ko zunubaaji wonɗen naɓande mo gal. Ko ɗum waɗi si Allah inni, kanko e me'en hiɗen e ka njal. Allah inni, "Yabna Adama, ma da'awtani wa rajawtani, aghfiru laka ala ma kana minka wala ubali." Ko ayyo ɓiɗɗo Adama, fanniɗa du'aade, toroomi, rewanmi. Hiɗa tamƴinori ko min wallete, ko min waɗante piiji ɗin fof. Mi yaafanto ma piiji ɗin fof, mi haajaaka. Parce que ko ɗum ɗon ɓuri himmude. Ko ɗum ɓe inni, "Inna shirka zulmun azimun." Wala zulmun azimun. Ko nete kon shirko, ɗum ko tooñe mawnude. Suga tooñe ɗen wa majji alaa. Allah inni, ko ayyo ɓiɗɗo Adama, ɓinngel Adama, si a rewii lan, a tamƴinorii lan, mi yaafoto ma kala ko iwri e maaɗa, hara mi haajaaka. Allah inni, "Yabna Adama, law balagat dhunubuka inana sama, fastaghfartani ghafartu laka." Allahu akbar. Ko ayyo ɓiɗɗo Adama, si junubaaji maa ɗin fotii hakkunde leydi e kammu, a inni, "Allah yaafo lan," Allah inni, "Mi yaafoto ma, mi haajaaka." Moƴƴere ɓuray nde ɗo. Moƴƴere ɓurata nde ɗo. Allah o tagi en, o yiɗi en. O ɓanti fii meɗen, o teddini fii men. O nuli nulaaɓe e meɗen. O addani en defte, o holli en. O holli en ko ɗatal peewal e ɗatal majjere. Wa hadaynahum najdayn. Donc, haray ko honɗum innetee tuubugol? Ko ɗum ɗo woni tuubugol. Ruttagol arta ko Allah. Piiji ko waɗɗa ko boni kon, ruttoɗa arta. Jooni non, tuubugol, ko innetee kon tuubugol, ɗum no duwa wonde hara ko ɗum ɗo woni métier ma on, no duwa hara ko ɗum ɗo woni golle ma ɗe tawata ɗen ɗon a accitataa ɗe, ko ɗen ɓe innata wazifatul umur. Yani, ko mecce golle ɗe ambosaɗa, a retraitata e majje. Ɗa duwa hara so ndu hiɗa continue, hiɗa ɗumannaade. Tuubugol ko ɗum woni fuɗɗoode nden, ko ɗum woni sakkitoode nden. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o inneteeɗo Ka'ab ibnu Malik, emo tawanoo eɓe yahaano ɓen gere ɗen o lutti, ɓay o wowli goonga, kono Allah ɓay yaafike mo tuubi, jaɓanii mo tuubuubuyee on. Annabiijo noddi mo, ɓe maaki, "Ya Ka'ab, abshir bi khayri yawmin marrat alayka mundu waladatka ummuka." Subhanallah. Ɓe inni ko, "Ayo Ka'ab, welto, ar welto. Weltor ñalaande nde tawata nde rewnde e ma ɓurnde moƴƴude kala ñalaɗe ɗen fof, iwande ma ñande biro ma jibin ma." Ɓay ko nden ñande Allah tuubani mo, accani mo. Ɗum kala tuubutuye, ɗum ɗo woni fipiyi ɗum fof. Jooni noon tuubuubuyee, ko honɗum woni ñaawoore muɗum ka Islam? Ɓe inni tuubugol ko ko waɗɗi. At-tawbatu wajibatun alal fawr. No waɗɗi hara ko heña kadi, ina habbagol. Mi accataa haa ko arata mi tuuboya. Mi accataa haa mi fija haa mi haara si mi nawyi mi tuuba. Mi accataa haa mi gayna yeeyugol o riba ɗo mi mooɓindira fof si mi tuuba. Mi accataa haa mi waɗa o zina ɗo si mi tuuboya. Naa non. Yamiroore ɓe inni si ari, haray no waɗɗi ɗon e ɗon. Hina amara, naa ko maretee. Yamiroore nden kadi ari, nde waɗɗike. Donc, tuubugol ko ko waɗɗi ɗon e ɗon. Innetee ɗon Imaamul Ghazali, no gasa ɗen anndi mo mari defte buy, no tawa e majje, ka ƴettuɗen ɗum ɗo inneteende Ihya Ulumuddin, haray fii affaire diina ka fof no e mayre. Hara kadi ko yaakitoraaɗo e piiji buska affaire diina, o inni, wo tuubugol ngol ko ko waɗɗi, hala kadi hara ko ɗon e ɗon kadi, e naani e ɗinngol. O fii honɗum? O ɓeydito ɗon wuren wo ko ɗon e ɗon, hara kadi no kontini, no duumi. O inni fii honɗum? Ɓay neɗɗanke ñande wo ñande, hiɗa tijji bonnugol. Donc ñande wo ñande ɗa duwa waɗde ɗum. Ɗa duwa kontinde. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ya ayyuhan nas, tubu ila rabbikum, fa inni atubu ilayhi wa astaghfiru fil yawmi mi'ata marra." Kono yimɓe tuube faade ka Allah, min miɗo tuubude mi insinoo ñande wo ñande laabi 100. Riwaayaaji goo inni, kenen ɓuri 100. No ɓuri kenen. Kenen ɓe kontanay mo laabi 70, kenen 100, kenen ko ɓuri ɗum. O non Nulaaɗo mo Allah yaafi junubaaji makko ɗin, ardiiɗi e adiiɗi e sakkitiiɗi. Tawde non kadi wuren o waɗa junubaaji. Faljereeji ko tawata hara on Allah yaafike mo fuu. Hay si o waɗii non Allah yaafike mo. Kono honno himo kontini, o tuubay, o insinono ton. Goo goo taw ko jannugol en, enen kadi. Wota a sikku wondema hiɗa daɗi. Ko e taw ya tuubu ñande wo ruttoɗaa. Ɓay si ɗa tuubude arta, aw relation ma on hakkunde ma e Allah ɓurtay tekkude, o moƴƴintinoto sabu hara o boniino, sabu welsindaare nden. Jooni ko ɗum waɗi, Allah waɗani en julɗe ɗen jowi. Si a yaltii bimbi, hiɗa jokki fii affaire aduna, ko honno heɓirta tammaaru, ko honno heɓirta golle, ko honno heɓirta situation, ɗa golle golle. Aroya ɗon haa fana ɓatto, noddinoowo on inne, "Allahu akbar, Allahu akbar." Itte e on, anndi hara ɗa welsindi. Puisque kala jokkuɗo fii aduna to hara no welsindi. Noddinaa ɗum ƴette ɗon pooɗe atte. Ko ɗum waɗi si ɓe inni hakkunde fana e ala, hakkunde subaka e fana, ɗon no ɓuri juutude. Ko waktu mo tawata yimɓe ɓen no welsindi, waɗata fus e mum. Ko ɗum waɗi si juulugol salatu duha, Allah moƴƴini fii muɗum. Hara mo juuli ɗum no mari baraaji mawnuɗi. Darɗe ɗiɗi pet sa juuli salatu duha, darɗe ɗiɗi pet. Hara ko darɗe ɗiɗi pet. No ɓuri moƴƴereeji ko gollata ko ɗuuɗi e nder ngurdam maaɗa. Haray fof ɗum ɗon tu yanante. Rakatal fajr. Ami rakatal duha. Donc, en anndi hino waɗɗi e hoore ɗon e ɗon e sowndo wo, Imaamu Ghazali ko ɗum inni. Imaamujo goo, Imaamu Nawawi, on ɗon himo mari defte njane ɗe annduɗen Al Majmu. Tawata hara piiji bus mo yewti fii mum, ko ceernoojo mawnuɗo, tentini baŋŋe hadis e fiqh. O inni, e hari mo ari firugol hadis goo, hadis goo Allah no inni, E hadisul qudusi, o inni, "Ana inda zanni abdin bi, wa ana ma'ahu hina yadhkuruni." Min, miɗo wondi e jiyaaɗo an, no ƴettirimmi wo. Sa inni jooni a weltori Allah, Allah kadi inna mi weltorima. Sa ari jooni a manti Allah ɗo e yimɓe en, hara ko yimɓe important ɓe, Allah kadi mantoyte ka yimɓe ɓurɓe ɗen ɗo wonɗen important. Ɓay ko malaika ɓe nduga ɓen, ko laaɓuɓe. Ɓe yeddata Allah. E piiji ɗin fof, ko yimɓe moƴƴuɓe. Sa jantike Allah e hoore yimɓe moƴƴuɓe, Allah jantoto. Allah inni, himo wonan ma no woniraɗa mo wo. Ko ɗum waɗi hadise on o inni, si goɗɗo ari ka an, o ari e an yeru cuɓal, min mi ara yeru sogonal, mi ɓattoto mo. O ɓuray, kanko no waɗiranɗa mo o ɓeydante. Ayi, a waɗay moƴƴum gootum, o yoɓe 10, fin kum moƴƴum ɗon, moƴƴi 10, o dubla ɗin ɗon kadi laabi 70, o dubla ɗi kadi laabi 700. Ko non, non, non. Parce que ko ittata kon, so joni on, na wonde makko ko lannata. O inni mo ari ka an hino gundude, min mi aray miɗo yaccaade. Mo ari ma hara miɗo dogude. Donc haray Allah ko non o inniri. No wa'iranɗa mo wo, ko non o wa'irante. Si a faala yo Allah yurme ma, a yiɗi mo, Allah yurmete ma o yiɗe. Donc haray nani e ɓinngol. Oɗo non inni fi firgol o hadis ɗo, Nawawi, Imamu Nawawi, o inni wo, ɗum ɗo holli wondema tuububuye no waɗɗi alal fawri wa alal dawami wa min jami'il ma'asi kadi. Kanko ɓeyditi ɗum ɗon. Ghazali nane gon ɗum inni no waɗɗi heña heña e sondo o. Oɗo inni no waɗɗi heña heña sondo o e kala junubaji ɗin fof. Andi kala ko gono yii junuba koy toso koy koy na tubanteɗum. Ko ya accita to waɗugol ngol, accita ko ngadde kon. Ara hande kala lanni. Kono oɗo inni kala junubu no kon foti kon fotata, ko kon tubanteɗum. Ɗum ɗo holli en, wota a yawi to junuba hum, sabu junuba hum, si kon fandiri wa, o andi ko pettu yiite, ko ɗon fuɗɗoto fi heɓugol yiite njalɗunge. Ko e sintere ndiyan, ko core core ɓe ennata hebbinta maayo. Donc, haray oɗo ko ɗum ɗon inni. On tuma noon inneteɗo Sayyidu Qutub on, on non o inni, wondema dambugal tuububuye ngal, hingal udditi, hingal yaaji. Hino naata e maggal kala mo Allah findini ɓernde muɗum, kala marɗo damira, hara ko wuuruɗo. Hara na damir mayɗo, hara o mara ko koyno nda, welsi ndara nden huɓiti ɓernde nden, bonninde. Seytaane heɓi ka naatira. Donc ɗum ɗo woni fii tuububuye ñaawoore mum ka sharia. Joni ko honɗum woni shartiji ɗin fii tuubugol? Shartiji ɗin hiɗi mari catégorie ɗiɗi. Catégorie arano on ko bange accugol ngol. Catégorie ɗiɗaɓo on ko bange honde tuma accete, waktu on. En inni ɗo no waɗɗi, hara ko no yaawiri e sondo o. Joni ko honno woni condition ji ɗin? En condition arano on ko min jihati tarki e min jihatil zaman. Joni min jihati tarki bange accitugol ngol, ɓe inni go'o go'o taw koye taw konti ko julɗo. Fii ya tuubu, koye taw ko a julɗo. Ɗum ko condition. Fii honɗum? Tuubugol ko dewal. Dewal hay gootal sellata si a tawi ana a julɗo. Hay si tawi noon hara hiɗa yewta fii maggal. Ɓay nulaaɗo no nulana fof, hay keeferɓe ɓen no yewta. Allah nuli annabiijo fii fof. So si innama fii juulugol, hay keefeero no yeeta fii juulugol, kono sellata immorde makko yo juulu. Hay so juuli ko fus, nafataamo. Donc tuubugol kadi, ko way wano juulugol ko dewal ni. So hay keefeero on so tuubi nafataamo. Ko ɗum waɗi Imamul Qurtubi, o inni ko innetee kon tuubugol, ko immorde e julɗo. Sabu keefeero on, tuubugol makko ngol, ko ɗum woni, naatugol makko Islam, ko ɗum tuubugol makko ngol. Haray hannde kangal lanni, ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Al Islam yajubbu ma qablahu." Islam momtay kala ko woni ɓaawo mum. Si goɗɗo woni ɗo ko yaroowo beere, ko waɗoowo riba, o muuɓi ɗum haa ɗuuɗi, o ari ɗo hari na o julɗo, o naati ka diina. Hannde kadi fof ɗum ɗon daganike mo koy, kanko o haykata ɗum ɗon. O awa on julɗo waɗɗo ko boni. Kanko, Islam on montanay mo ko feƴƴuno kon. Donc, condition arano on ko on ɗum, ko yo on tigi woni julɗo. Condition ɗiɗaɓo on ko on ɗum, ko laɓɓingol annuye on, o annuye ɗo. Koye taw ko fii Allah wonɗa tuubande. Hiɗa laɓɓini annuye on. Fii honɗum? Sabu ɓe inni kala dewal, si annuye on sellaali, ngal sellata. No tawa e ko senndinta dewal on ɗum, annuye on. E jokkugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no waɗiri non. Donc, ɓay tun ko ɗum annuye no tawa, e condition ji fii ya tuubu. Ko ya anniyo a tuubay woni fii Allah. Ɓe inni si goɗɗo woni jooni ka wonɗon ɗo, ko Gan ka ko Gent woni ɗo, anndaa. Tawi on ɗon innen ko hooreejo, laamu ngun no lammini mo ɗo hakkunde jamaa on. Kono tawa personnalité yaagal makko ngal newnantaa mo fii yo ƴettu ngeenaari, ko fii ɗum ɗon haɗi o ƴetta, so ƴetti ngeenaari mo huƴota yimɓe ɓe wowlu innde makko. Anndi naa fii Allah o waɗiri, naa kulol Allah, ko o waɗiri ko fii yo yimɓe ɓen ta huto mo. Ko ɗum o waɗiri. On ɗon innataake hino laɓɓini tuubuubee makko, tuubuubee makko laaɓa, sabu naa fii Allah. Goɗɗo si accii goɗɗum hara naa fii Allah, ko fii goɗɗum, haray naa wondema ko fii Allah waɗiri koy. Ko yo anni yo waɗa fii Allah, hay si tawi o tampoyay mo. Jooni innen exemple, wano Saudi Arabia ni, goɗɗo suusataa koy waɗugol ko boni. Parce que kaafahoy koy no ɗon, e koy waɗi ɗon ni, e koy holluma. Ko ɗum ɓe lanndii goɗɗo goo Bangaliijo, o inni wo hee, mamlaka ɗo, si a yehii ni hara ɗa feewi, a ñaamay tamaro, yara ndi Zamzam, hara no weli. Kono so a yaari ñaamo, kaafa on ko no waɗi ni, ko lappete. A yaari nano, kaafa on ko no ɗon, ko lappete. A faami ne? Jooni noon, si tawi hara a laɓɓini anniye ma on, haray problème alaa. Kono so tawi a waɗaali anniye gonɗa accude ko fii Allah, haray ko fii kaafa on ko accirɗa. Haray a yoɓataake fus. Anniye on ko ɗaɓɓaa ɗum e kala huunde. Hay si ko pettuwol wattiɗaa, hara ka nder suudu tun wattotoɗaa ngal. A anniyike ko laaɓi ko fii Allah, no wayi ko a reway woni Allah. Ko ɗum waɗi, hay Nulaaɗo sifanii en, goɗɗo yahay yiido, waaloda e ɓeyngu mum, o heɓa baraaji fii ɗum ɗon. Sabu ko honɗum anni himo arde waaloda e ɓeyngu makko, fii wata o yahu, o waɗoya ko boni. Ko ɗum hay ɓeya inni ene Nulaaɗo, goɗɗo ara fii yo waɗu enjoyment makko on, e, yani, beleeɗe mum. Allah yoɓa mo. Nulaaɗo maaki a yi'ii si tawno o yawno o waɗi ɗum ɗon ka boni, ɓe lettayno ka ɓe lettataa mo? Ɓe inni ɓe lettay mo, awa kadi so o waɗoyiɗaa fii Allah, ɓe yoɓay mo fii ɗum ɗon kadi. Ɓe inni hay sayre nde ƴettataa nden townaa e hunnduko ɓeyngu ma, ɗum ko sadaka non. Ko ɗum waɗi en sikkay ko porto maa ko Western civilization addi fii yo goɗɗo ñammin ɓeyngu mum nii fijida e makko. Islam adduno ɗum. Nulaaɗo waɗanino en ɗum. Hay ɗum ɓe yewti en. Ɓe inni luqmatan tarfa'uhu ila fami zawjatika sadaqa. Sayre nde ƴettataa nden townaa waɗanaa ɓeyngu ma, jonnaa mo o ñaama. Ko ɗum ɓe inni. Si a hawtidi e famille ma on, kenen ko yo ñaamu, an tigi ko a ƴettu sayre ɗo, tamaande moƴƴa. Yeeso ɓiɓɓe ma ɓen, ƴetta ɓeyngu ma, inna hin, jonnaa mo. Ƴetta waɗanaa ɓiɓɓe ma ɓen kadi, suka ɗin piiji. Weldira no waɗde hakkundeeji mooɗon. Donc, laɓɓingol anniye on ko condition fii yo Allah jaɓani tuubuubee ma on. Ko yo taw ko fii makko waɗanɗaa. Sabu Allah inni, "Wa ma umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin." Ɓe yamiraaka si wonaa tun fii honɗum, yo ɓe laɓɓin anniye on. Ko anniye on laɓɓinta, sa laɓɓinii mo lanni. Ñiiri sa ɓanniiɗa ñaamude ndi, anni ke miɗo ñaamude ndi ñiiri ɗo fii Allah, fii yo mi heɓu no mi darna, keeci an ndi yo heɓu no mi yettira, mi daro, mi rewa Allah. Ɗa seedi e on yettiɗo tun ñaami fii no weelaa. Ñaamugol no dagii tun ni, no dagii. Kono sa ari a ñaami tun haa a haari, a maraa baraaji fus. Kono si annike, hiɗa ñaamude ɗum ɗo fii yo yeɗɗine, fii ya wonu aade rewoowo Allah, fii si hay sa rewoyaali non, hay sa juuloyaali, hay sa waɗaali fus, kono on anniye ma ɗon tun yoɓiima, yonii ko yoɓee. Donc haray anniye on ko condition. Aran ɗum innuɗen, Islam on, en sifike ko hono ɗum woniri. Ɗiɗaɓun ɗum ko anniye on, Annabiijo maaki sallallahu alaihi wa sallama, "Innamal a'malu binniyati", golle ɗen fof ko humii ko e anniye on. Condition tataɓon on ko honɗum? Ɓen condition tataɓon on ko al i'tiraf bi dhanb. Ko ya qirrito wonde ma waɗi bone on. Ena ya maawo bone on ɗon waɗa mo, joɗɗoɗa e hoore makko wasi fus a waɗa bone an. O, oy. Ko ya qirrito a waɗi bone on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, fewndo fenaande nden ari e neene Aisha, ɓe inni o waɗi zina, kanko e o inneteeɗo Safwan bunu Umayya. E on ko honɗum wanno? Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallama ari tawi neene Aisha. Neene Aisha no waali e hucci. Ɓe hari problème o yalti jooni, ɓe waali, ɓe yoomi. Ko honno ɓe waɗirta? Nulaaɗo kadi ko ɓanndinkeejo, ɓe anndaa ko wirnii, ɓe waawataa taƴude fus. Ko ɗum waɗi problème mum heɓuno, tampinno ɓe. Ko ɓuri lewru. Ɓe ari ɓe maaki neene Aisha, ɓe maaki, "Amma ba'du, ya Aisha, qad balagani ma balagani anki. Fa in kunti bari'a, fa sayubarri'uki Allah. Wa in kunti almamti bi dhanbin, fastaghfirillah. Innal abda idha adhnaba thumma i'tarafa wastaghfara, ghafara Allahu lahu." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɓe yewtaade mo. Ɓe inni ko yo Aisha, mi nanii ni, ni fii ma. Kono miɗo anndi si tawi tun hara ko fenaande hoore ma, Allah jippinay ko daɗine. Ƴeeto e jama on fof annon ko fenaande. Ko noon le Allah waɗiri. Allah jippini suratuwol janngeteengol ila yawmil qiyama, Suratu Nur. Holla en neene Aisha ko bari'a. O waɗa ɗum haa hannde. On waɗata ɗum le kadi. Allah tigi inni en at-tayyibatu lit-tayyibin. Wawata Allah o yewto ɗum. Tawata ɓe, neene Aisha wawi waɗay ko boni. Wo si tawi noon hara a waɗi ko boni, anndi Nulaaɗo ko ɓanndinkeejo. Ɓe maaki si neɗɗo waɗi ko boni, o qirritike, o tuubi, Allah jaɓanay mo. No qirritagol ngol ko condition. Woni jeru condition ji tati. Oɗo fof ko telen baŋŋe accitugol ngol, wonɗen yewtude ɗiɗo tato, ɗi seeɗaaji. Si aren baŋŋe tan on, on nde tuma duwa tuubeede, ko nde tuma sa tuubi nafata. So baŋŋe accitugol ngol tati on ni. Nayaɓun ɗum ko al iqla'u ani dhanb. Ko e taw hiɗa e bone mo wonɗa on iwa e makko kisan. Hiɗa ɗo ko ya bondu iwra ɗon arda to. Hiɗa gauche ko ya ardu droite henya. Parce que ko a iwa e bone on. Ay no taɗa tuubude hiɗa e mum. Mi tuubi, mi gollirta riba. Hiɗa ñaamude riba on kadi. Woɓɓe no addude ñaama ɗon. Ɗum wata kasude. Ɗa tuubi a yarata beere. Hiɗa jogii mbinirndi wiskiri ndin. Hiɗa yarde. A tuubaali. Haray ɗum ko impossible. Ko ya taw a iwa e mum, a iwa e mum taw. A accitay few, sa fiima e willo to pake on few. Hay kama, hay ko jelu o soodete. On tuma noon tuuba. Jooni iwgol oro e zunubi on, ɗum ko ko waɗɗi. Ina yon tigi deppito ɗon. En yiɗo aya mo jannguɗen on naane, ɓen tawɓe si ɓe tuuñi ma ɓe bonni, ko ɓe anndita Allah, ɓe immo e muɗum. Ɓe alaa deppitaade e muɗum. Donc, oragol iwa e bone mo on tigi wonno waɗde on, ɗum ko condition fii yo tawba, tuububuye goɗɗon sellu. Annditen noon si ɓe innima condition, ɓe inni condition ko huunde ko tawata, si condition on alaa, huunde nden nde waɗata. Kono noon, na fii si condition on no woodi, haray no waɗɗi yo huunde nden waɗa. Jooni, par exemple, fii ya juulu ko fof salligoɗaa. Kono innaka fii ya sallige ko fof juula, wala forcé ya juulu. So ɗi condition ji ɗo fii ya tuubu ko fof ɗi ara. Kono hiɗi woodi, ɗum innaki ya tuubu. Sa tuubi noon no moƴƴanma, no continue. Kono kanji on si ɗi alaa, tuubu yon marsata. En faamine? Donc, al iqla. Ko on ɗum hikki ɗon ko ninsugol, annadamu. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, annadamu tawba. Si ninsugol ɗum ko tuububuye non. Anndi ko ɗum. Si a qirritike tun a ninsi, hannde kadi, ko an ka tuubuɗo non, puisque ɗum ɗon hannde kadi so goɗɗo ninsi e goɗɗum. Kono si on tigi mi waɗi, min mi ninsa ko mi waɗani. Anndi o wattay kadi, o ɓeyday kadi ka. Donc haray honɗum, on tigi ko yo ninsu. Wonaa yo won ko waɗi kon, himo weltori ko waɗi kon. Subhanallah. No woodi woɓɓe waɗuɓe huunde, ɓe ronki, ɓe tawa ɓe waawataa muññagol nde, ɓe ninsa, haa ɓe faale wargol hoore maɓɓe e ɗum ɗon. Abu Bakr Siddiq, mo marno goɗɗo jiyaaɗo makko, on ɗon tawi fewndo jaahiliya, haɗo ɓe naatude ka Islaamu, o gollitiri ko innetee kon gambul. Tawi on kam gambul ɗon, o anndi no harmi. O arno mo ɗum anndi ɗon, on ɗon noon ɓe yiido yoɓoy mo. O defi ɗum, o okkori e Abu Bakri teewu e mum. Ɓay o maɓɓike huyre nden ɗum, o inni, "Ko honto heɓuɗaa ɗum?" Oya wowlani mo. O ukki ɗon kolli makko ɗin ka hunduko, ka reedu makko, ka daande makko. O tuuti haa ɓe inni, "Koni accu tawal hoore ma?" O inni, "Wallahi, si nde huyre yaltaade, hay si wonke ke yalti, nde yaltay." Anndi, o ninsi ko waɗani kon ɗon. O ninsi. Donc, kare ko yaa taw oɗa ninsi. Sa ninsaali nafata. Koye tawi ɗa ninsi. Ɗum ɗo ko yogaaji e honɗum condition ji telen ma accitugol ngol. No tawa e muɗum kadi honɗum ɓeydeten ɗon. Wa raddul madalimi. Ruttugol janfaaji ɗi waɗɗaa ɗin. Eɗa tooñuno oɗo, ɗa janfimo ɗon gollidude. A janfike mo ɗon 100 euro. Ma oɗa e condition hiɗa virgule ma ɗa goɗɗum. Ɗin koye virgule o fof a ƴettu jonnita joomum. Kono ɗo en inna e huunde wootere, ɓe inni, si a anndi ɗa tuubude, a anndi piiji ko joganiɗa yimɓe ɓen kon, a waawataa ɗi jonnitugol. E piili so a qirritike fii majji, ɓe nanngete, ɓe soke ma, ɓe waɗe ɗuma, haray ɗon kon ɗum waɗata. Haray ko ya fanku surra hoore ma, ninsa, ettoɗa seeɗa seeɗa, kun heɓuɗa o yoɓitoya. Allah no anndi, Allah wallete. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki mo ñawlike ñamaande. no faalaa yoɓitude o annitike, annike o yoɓay, Allah wallay mo no yoɓirande. Kono so tawi o faalaaka, ɗum ko seytaane woni wallude hannde kadi. Ɗiɗo en acciray ɗin ɗon non, telen ma ka accitugol ko ɗiɗo. Telen ma non, Nulaaɗo non maakani en dalil ɗon. Ɓe maaki, "Man kana li akhihi alayhi mazlamatan falyatahallal minha min qabli an la yakuna thammata dinarun wala dirham." Kala jogiiɗo tooñe, hara mo jogii tooñe ɓimmo makko on ɗo, yo eto o firinno de, o yalta e nder ɗum ɗon, o wona libre, o jonnita on tigi, o hetto ka aduna ɗo koy, ado wonde tawata hara mbuuɗi nafoyta to hay fus. Ko imma ɓe ƴetta e moƴƴi ma ɗin ɓe jonna mo siɗɗo ma on, ma ɓe ƴetta bonɗi siɗɗo ma on, on mo janfinoɗa ɓe jonne. Ko goɗɗum mum. An moƴƴi ɗi wannoɗa ɗi ɓe ƴetta ɓe jonnita oya, ma bonɗi makko ɗi ɓe ƴetta ɓe jonna. Hara fof mum ko perdi on tigi. Donc haray telen ma baŋŋe accitugol ngol ko ɗi condition ji, si ɗiɗo timmi, haray on tigi ɗumannike. Jooni non telen ma ka tan, honde tuma on tigi accitata, googoo ɓe inni, wonaa yo on tigi wonu haa tawata o waalike kam ma, ka on ari maygol. Fanni a tuubude, a bonni, si ɗa faala a bonna ñande o tuuba. Kono a mara garanti honde tuma mayata. Ko ɗum waɗi Allah tigiri no inni e hadis qudusi, wondema jiyaaɗo an on anndi himo mari Allaajo jom jaɓanoo mo tuububuye, yaafotooɗo mo, himo bonnude o tuuba. A bonnu jooni, inna a tuubi, Allah jaɓi. Kono si ko goɗɗo, bo jonnita on tigi kadi. Si ɗa faala ko non. Kono ɓay a annda, no gasa bonna tun maaya ɗon. Anndi hara ko ɗon hulɓini, hara tuubaani. Ko ɗum waɗi ko ya tuubu kisan ɓe inni. Na ko neɓinte, ko waɗɗi kisan. Waɗa ɗon e ɗon sortoɗa e mum. Puisque a annda fii hoore ma, a annda wonki ma ki, a annda ko honde tuma maayata, ko honto maayata e ko honno maayirta. Jooni ɓe inni, "Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir." Allah jaɓay tuububuye neɗɗanke jiyaaɗo, fanni o waɗaali anndi maayoowo honno heri ɗum annorta non si no waali, fanni ɗum ɗon waɗaali, si ɗum ɗon no waɗi, haray hannde kadi lanni. Haray on ɗon perdi. Tuububuye gasta. Deuxième temps on ko honde tuma? Ñande naange ngen fuɗɗiroyta, ka nge mutirta ton. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti en, ɓe maaki, ngee naange. Ari ɓe wondi e saaba ñande ñande, ɓe yi'i naange no mutude, ɓe lanndii mo, ɓe inni, "Ɗa anndi ngee naange, naange ko honto woni ɗumannaade? Ñande wo nge waynoto Allah. Miɗo yahude mi fuɗa, nge fuɗa. Nge yaha haa nge ara haa ka nge mutata ɗon, nge muta. Nge ara yeeso Allah, nge duŋinoo kadi fii yo Allah newnu nge fuɗir ɗon kadi. Ñande wo ñande. Allah newna. Ñande goo non nge aroyay, si nge duŋinike, Allah newnata. Nge fuɗɗitoo ka nge yurno, ka nge yurno ton. Nden ñande non, hannde kadi tuubuɓe jaɓata. Hannde kadi, hay ko moƴƴinɗaa kon, hay gollugol marsata hannde kadi. Golle moƴƴe nafata hannde kadi. Ko ɗum ɗon Allah inni ka Qur'aana, "Wa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra." Nafata wonki wo wonki, nden ñande yo ki gomɗin. Maa ɗum hara ki gollitiraano. O gomɗiniino goy mo ka nder Islam kanko julɗo, kono o gollitiraali kon ko, yani, on iman mo jogino, hannde kan nafata mo. A ittata sadaka on tuma nafe, a juulata nafe, hara ɗon o lanni. Ɗum ko ka lannitoode ka akhiru zaman. No wona non, akhiru zaman ko ɗum wonɗen e mum. Eɗen tori Allah taala tawnu en suga ɗum ɗon. Yo Allah waɗu en tuubooɓe sowndo wo sowndo, wano Annabiijo yamiri en non. Parce que sen tuubi sowndo wo Allah jaɓanay en. Haray ko ɗum ɗo woni condition ji ɗin. Jooni non, ko nafaaji honɗum woni e tuubugol, si goɗɗo tuubi? Si a tuubi, go'o go'o taw a heɓay ko innetee kon al istiqaama. Hannditagol feewa, ko ɓenta kon uprighteousness. Hannditagol feewa wona ka tumbo. Puisque si goɗɗo no tuubude, o artay ka tumbo. A morto tun yaara ñaamo, annda bonni, tuuba arta ka tumbo. Sa yaari nano arta. Sa dogi a feƴƴitike ko duwaɗa yawde kon arta. Sa ñeegi arta. Fof mum ka ka tumbo nda wonde. Ko ɗum ɗon ɗaɓɓa, ko ɗum wonde toraade Allah ñande o, ihdina siratal mustaqim. Laabi 17 e farilla on tun en toroto Allah ɗum ɗon. Kon ɗum woni ɗum ko wonugol ka tumbo. Golla ko Allah yamir ma kon no yamiriri non, a ɗuytata, a ɓeydata, a selata, ko ɗon wonɗa. Fodde ko wawɗa kon. Donc, heɓe ko innetee kon istiqama. Ɗiɗaɓel ɗum ko honɗum heɓata? Inshirahu sadr. Ɓernde ma nden haray no welti, hiɗa fowti, hiɗa anndi a tuubi. Allah tigi ittay piiji bus ko yonno e ma, wonno e ma tawata hara honɗum no teddi ma. Ka yiɗa wooɗa moni. Allah itta ɗum e on tigi. O wona aaden fertiiɗo, aaden weltiiɗo. Junuubu on iwi ko teddi e makko kon. Junuubu on iwi ko muninta mo kon. Piiji bus junubaaji ɗin. A yi'ay goɗɗo no yaha, Hara himo niɓɓiti mo waɗi ɗum ko ɓay junubaaji ɗin, si ɗin iwi, a yi'ay himo jalbi. Julɗo, a yi'ay annoora on, hara himo e makko. Donc, so no golli boneeji ɗin, ɗin niɓɓintinta mo, ko ɗin hiɓɓinta mo, ko ɗin sokata mo, tawata hara himo hiɓɓi hay si tawi anaa ko hiɓɓante. Himo metti fii hay si tawi anaa ko mettante fii. Donc, tuubugol ñande wo ñande, continue, wano Nulaaɗo yamiriri en non, yen waɗu astagfirullaha, tuuben ka Allah, la, yani, ɓe holli en kamɓe no waɗirta non, enen ko yen waɗu ɓuri muɗum, sabu waɗugol istigfar, ɗum ɓuri mum moƴƴude alaa. Hiɗa faalaa jawdi, waɗu astagfirullah ɗuɗɗina, Allah okkorte jawdi. Hiɗa faalaa ɓiɓɓe a maraa, ɗuɗɗin waɗugol astagfirullah, Allah okkorte. Allah tigi yewti en ɗum ɗon. Inni astagfirullah, mi fusinana on asama on, ɗum ko arsike non. Si leydi ndi jooni heɓi ndiyam, fuɗi, ɗum ko arsike ñano non. Allah hattaani ɗon, mi waɗana on kadi, mi okkora on ɓiɓɓe worɓe, mi okkora on jardinji, piiji fotuɗi tun. Donc, astagfirullah. Insinagol ngol. Jooni non, astagfirullah, ɓe inni ɗum ko fii junuube feƴƴunooɗo on. Si ɗi ardi ɗi ɗiɗi, al istigfar wa tawba. Haray astagfirullah on ƴette fii junubaaji feƴƴuɗi ɗin. Ko toragol Allah, yo Allah muntu ɗi. Tawbatu on ko toragol Allah ta yanoy e junuba. Ɗum ko fii ko arata ko mustaqbal. Kono si gooto tun jantaama, innama istigfar, tawba no nder ton. Si tawba tun jantaama, innama tawba, istigfar no nder ton. Ko ɗiɗo ɓe inni, suka ɗiɗo no nder Islam ko ɗuuɗi. Iza ijtama'a iftaraqa, wa iza iftaraqa ijtama'a. Si ɗi ardi kanji ɗiɗi ɗiɗon mo kala ƴetta e maana goo. Si gooto pet yehi to, on ɗon ƴettanay maanaaji ɗiɗi non. Ɗiɗi non. Ɗum no wayi ko innetee kon al islam wal iman. Ko non ɗi wayi kadi. Suka majji no woodi e Islam moƴƴa. Al birru wal ihsan. No woodi façon ji bus. Donc haray, on tigi heɓay ko honɗum? Ɓuuɓe ɗam ɓernde. Goɗɗo goo inni Ibnu Hazm e deftere makko, Tahzibul Akhlaq, aw al Akhlaq fi Siyar, o inni wo yimɓe ɓen fof ko huunde wootere pet ɓe fotti mum, ko lutti kon fof eɓe luutondiri. Ka oɗo faala wo, oɗo faalaaka. Ko huunde wootere tun tawi fof ko no faala ɗum. Ɗum ɗon bonɗo no faala, moƴƴo no faala. Marɗo jawdi no faala, mo mara no faala. Fof no faala. Ko honɗum woni ɗum? O inni ko tardul hammu. Ittugol sowola e maaɗa, ittugol sonja e maaɗa. Hay gooto faalaaka sonja. Ko honɗum goɗɗo jannganta ko ittugol sonja majjere mum? Ko honɗum ɗaɓɓanta jawdi ko ittugol sonja baasal? Ko honɗum jombanta ko ittugol sonja silbateriyaagal? Ko hono non, non piiji ɗin fof. O inni non wo kono, mi ndaari mi tawi ko hombo tun heɓata, wonata, soksidata, ko hombo heɓata polgal, yuntoya, ko on tawɗo hara ko e laawol Allah ngol woni. Ko ɗum ɗon pet. Deftere fof mo windi, o addi natija, o heɓi on natija, ɗon wonde makko ɗon résultat on. Sa yehi e baŋŋe Allah ɗen, a yuntoyay few. Ko lutti kon fof ɗum yuntoyta, yahay haa seeɗa pertirba. Ko honɗum heɓeten nafaaji e tuubugol? Ko honɗum heɓeten nafaaji e tuubugol? At-tawaadu, on tigi wonay lesindiniiɗo, cippitiiɗo, wonata mawnintiniiɗo. Est-ce que hiɗa anndi goɗɗo no woodi ka ɗumanotoɗaa, a mawnintinotaako, a jippitata hoore ma. Ɗum kadi ko heɓotoo ɗum e ɗum ɗon. Donc haray, ɓay waktu on lanni, mi accira ɗum ɗon noon, mi addana en tun piiji seeɗa, no yaafo noon, waktu on. E, mi addana on exemple ji fii tuubugol. Gooto, gorko goo ari ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni, "Nulaaɗo, min miɗo bonni bonnere. Nden si senndanaama yimɓe ɓen fof, aduna on fof, yonay ɓe mo kala. A, miɗo bonni ko e ɗuuɗi." Nulaaɗo maaki, "Hii." O inni wo ene, si tawi mi tuubi, Allah jaɓay? Nulaaɗo maaki, "Ko a gomɗinɗo?" O inni, "Hii." Nulaaɗo maaki, "Allah yaafike ma." O inni, "Ma'a gadarati wa fajawati." Nulaaɗo maaki, "Ma'a gadaratika wa fajawatika." Wondude ko janfotonoɗaa kon, ko contournata nder ton kon, ɗin nambarahoy koy janfoy koy waɗanoɗaa, Allah yaafoto ma few. On tuma o fokkiti o yehi. Sifi ɗon o inni, men nani hito makko mo inna, "Allahu akbar, la ilaha illallah, ma gadarati wa fajarati." Mo fillito ɗum ɗon tun haa ɓe nani hito makko mo haa o yaltoyi. Donc Allah ko yaafotooɗo ko jaɓoowo tuubuubuyee neɗɗanke. Jiyaaɗo makko si tuubii, ɓe inni, "Lallahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi ilayhi min ahadikum kana ala rahilatin fanfalata minhu bi ardi falatin." Kono maana mum on ɓay tan alaa. Allah no weltoo si goɗɗo tuubii, weltora ɗum. Wano tawi goɗɗo e mooɗon hara hiɗa e wula, hiɗa mari ko waɗɗoɗaa, kon ko waɗɗotoɗaa ɗon hara ko ton ñaametee ma on woni, ko yarataa kon ɗum perda, tawa hannde kadi fus a mara laawol alaa. Ɓe inni wo se o aroya non, o yii tun artoya tawta mo kadi, hara way wano koyɗo. O inna hakke ko weltii kon, Allah ko an woni Maccuɗo an on ko min woni pullo ma on. Hakke hara ko welti kon, min siddatil farhi, ko ɗum o wallan. Ko ɗon Allah weltorta si jiyaaɗo makko on arti tuubi. Hara tuubugol ngol no ɗumanni. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam qissani, sifani en qissaaji goo. En anndi goɗɗo goo, fewndo Banu Israila en. O wari yimɓe 99. O ari ka goɗɗo goo, njannginkiniiɗo. Ko ɗum waɗi waɗugol fatwa na ko duwa. Sina hara, ko yeru ko nanɗa karamokooɓe ɓen waɗi, sina a jannguɗo a hewti ton. Ko waɗu, eggu ko karamokooɓe ɓen wi'i kon. Ta an a waɗan hoore ma tinnaare, inna waɗa fatwa. O ɗo o ari, o ɗo ari ka karamokoojo, innintinɗo ka karamokoojo, inni o, min, mi wari yimɓe 99. Miɗo mari tuububuye, Allah jaɓanay lan tuububuye on? O inni o, oy, Allah jaɓata ɗum ɗo. O tetti de, o wari on ɗon kadi woni 100. Ɓe inni mo kadi goɗɗo goo no to karamokoojo goo. O yehi ka on ɗon. O inni o, Allah jaɓanay lan si mi tuubi? O inni, hii, Allah jaɓante. O kono ko on to wonɗa, o sifanii mo nokku on. O, ok. Jooni ko honɗum waɗata? Eggu e on nokku, on nokku ɗon ko yimɓe bonɓe on ton. Yahu e nokkel kaari ton, yimɓe moƴƴuɓe on ton. On tuma fokkiti. E nder ko o fokkiti, yawgol o maayi. Wuren hari o ɓattoyaaki. On tuma malaika ɓen, ɓe ka yiite, mo kala ari. Allah, ɓay hari ko e laaɓal o woni, ɓanni ka woniri ton. O jooni yo ɓe ndaaru, kala ka ɓuri ɓattorde, yo ɓe ƴenɗo ƴettu mo. Allah waɗi leydi ndi ɗumanni, ñoggi telema, ka woni yawde ton ɓuri ɓattoraade, puisque ton ko saare moƴƴere, anndi o iwi ka bone won ton. Allah yaafi mo, naadi mo aljanna sabu ɗum ɗon. Ɗon kala e tuububuye Allah jaɓay. Kono annden tun huunde wootere, wota gooto eto waɗa ko boni kon. Eto wona waɗoowo ko moƴƴi, tabitoowo e ko moƴƴi. A anndaa honno maayirta e ko honde tuma maayata. A waɗay ko boni kon, maayaa ɗon hara boni. Ɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam sifanii en fii yimɓe ɗiɗo e Banu Israila en kadi. Oya on ko aaden moƴƴo, ɗimmo makko on ko aaden bonɗo. Tawi ñande woo o waajoto mo, o wi'ay wala no waɗa boni, no yara beer, no waɗa ɗum, o waajoo mo. Ñande goore o tawi mo, oya no e alhaali geddi. O inni, an mi waajike mo, haya accu ɗi piiji. Oya inni, accitan, na woni Allah on. O inni, wallahi Allah yaafataako mo. Allah waɗi ɓe ɗon ɓe ɗiɗo non. Immintinoy ɓe. Wo ko honto o wonɗo, man yata'alla alayya? Ko honto o wonno ɗo townitaade e hoore an, waɗa hoore mum kanko ni Allah? Hiɗa anndi yurmeende an nden ko honto hatti? Jooni non Allah inni, o waɗoowo ko boni on, mi yaafike ma an. O wonnooɗo waɗde ko moƴƴi, mo sikki mo waɗde no duwira, annda ko no duwiraaka, an on yaw ka yiite. Ko ɗum waɗi a ñaawataa gooto innugol oo ɗoo, en particulier oo ko yiite yahata, ma oo ɗoo ko nii, ɗum waɗataake. Kono non en innay goɗɗo waɗi ko boni, ɗum ɗon hiɗen mari haqq, puisque eɗen anndi fii mum. Si Allah kadi inni en oo ɗoo ko keefeero, en innay ko keefeero. Si goɗɗo inni en min ko mi keefeero, innen way ko goonga, an ko a keefeero. Kono enen en ndaarataa goɗɗo innen mo ɗum. Kono haray kon ɗum yamondirɗen, ko en hulu Allah, ko en tabito e peewal, annden ngurndan men ɗan ko raɓɓiɗe, en maraa garantie fus kadi. Non goɗɗo maayiri woo ko non o immitiroyta. Haray ɗuɗɗinen tuubugol faade ka Allah. Tuububuye ko huunde moƴƴere, ko tawata hara nafay en, waɗay en wonen yimɓe tinniiɓe. Si ɗa tuubude, tere maa ɗen ko tawi kon seytaane warino ɗe, ɗe hecciday, hannde kadi ɗa mari, ɗa waawi gollugol. Buy e meɗen emmoto no faalaa naafugol, tawa waawataa fii honɗum. Ay tere ɗen ɗum fof, ɓernde nden no waraa. Sa ɗuɗɗinii tuubugol, ɗum fof wuuritay, artante. Ɗum tuububuye ko huunde mawnde, waɗugol astagfirullah ko huunde mawnde. Etoɗen, ko ɗum Nulaaɗo waɗani en, kiikiiɗe en waɗa astagfirullah ko fanɗi wa laabi 100, bimbi men wano non. Fii wota tawa en ɓay ɗen welsidi, sina ɗum kamɓe sowndo wo sowndo anndi, sowndo wo sowndo ɓe kontini. Ɗum, haray ko en waɗu fii ɗum, ko ɗum yamondirɗen. En yamondiri en ɓutturgol Allah e baŋŋeeji men ɗin fof. En annditen hiɗen e nokkeeli, ko en hulu Allah e majji, so wonaa ɗum en waɗay ko boni, puisque piiji ɗin fof no udditani en. Wota ndaaru ɗum no fii no udditani ma, inna jooni an a ƴettay ɗon chance on, inna ko game of chance, naata e muɗum. Anndi to Allah no ton, inna Allaha la bil mirsad. Allah no habbiti ma. Ta sikku Allah sutaaki ma ko wonɗaa waɗde kon. Wallahi ɗum fof sonjete. Waɗu ko moƴƴi nokku o ka wonɗaa. Nulaaɗo maaki, "Ittaqillaha haysu ma kunta, wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Hulu Allah nokku o ka wonɗaa. Hiɗon Europe, nokku ka tawata hara mo kala no wawi ko waɗi ko faala, goɗɗo tantaako ma. Kono waɗu ko hulu Allah, waɗu ko duwa kon. Allah yoɓete sabu ɗum. Ɗa wawno waɗugol ko boni, a accii fii Allah, a waɗaali. Debbo ɗo no waawi waɗugol moodi mum ko boni. Yo rewɓe ɓen hulu Allah, tawi waɗu ɗum, puisque ɓe anndu Allah nanngay ɓe. Gorko kadi no waawi waɗugol debbo ko boni, yo hulu Allah, yo anndu Allah nanngay mo. Haray ettoɗen piiji ɗin fof hara no laaɓanin, gollen ko moƴƴi, wota en ukko e folto faltaare, ɗum fof ko lorrata en. Wonen yimɓe laaɓuɓe, ko ɗum woni hatanjen ɗen. Nulaaɗo maaki, yimɓe am ɓen fof, mofte ɗen fof naatay aljanna, so wonaa on saliiɗo. Ɓen ni no woodi salotooɗo naatugol aljanna? Nulaaɗo maaki, hii, kala jokkuɗo ko mi addi kon, o naatay aljanna. Saliiɗo wo ko yiite o yahata. Donc haray jooni non ko honno ɓe ni janngani, ɓe yettike en piiji ɗin fof, ko honno wonirten? haray no tawa e muɗum, moƴƴen hakkundeeji meɗen, okkondiren teddungalji, accen waɗondirgol problèmeji, janfaaji, annden janfa, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati." Tooñe, ɗum ko tooñeeji ɗuuɗuɗi, ko niɓe ɗuuɗuɗe ñande darngal. Allah tigi o inni, "Inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu fima baynakum muharraman fala tazalamu." Mi harmini tooñe e hoore am, mi tooñata, Allah tooñata. Ko ɗum waɗi hay innuɗo tun la ilaha illa Allah, tawa ko emo conditionji ma la ilaha illa Allah fof no timmi, Allah naadira mo aljanna sabu ɗum. Pay kanko o tooñata. Moƴƴum gootum. Ko ɗum waɗi si eto annda hay si Allah jaɓaniima piihun gootum golle, ɗum ɗon tun yoni ko naade aljanna. Kono a annda si Allah jaɓaniima. Ma sa golli ko bonnata ɗum ɗum, no woodi ko bonnata golle ɗen. En inni diina kan ko ya gollu, protège a fii wota bonu. Si boni moƴƴintina. Si tawi a golli golle mum, fus bonnaali kun ɗon. Anndu kun ɗon tun naadoyte aljanna si Allah jaɓi kun. Haray en tori Allah yo Allah waɗu barkiiji e meɗen. Yo Allah tabittin e peewal makko. Yo Allah accidu en haa ɓooya juutal. Yo Allah newnan en tuubugol. Yo timminir en timmoode moƴƴere. Yo accintin en kala boneeji ɗon ɗen waɗde. Yo arsiku en o jikku tuubugol. Yo waɗu en tuubooɓe bimbi e kiikiiɗe. Yo waɗu en accitooɓe piiji bonɗi ɗin no ɗi woniri non fow. Hebbinen golleeji moƴƴi fii yo Allah montan en piiji ɗin fow. Sabu tuubugol monta en ɗum ɗon fow. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Hara en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala jokkuɗo laawol ɓe ɗo ila yawmil qiyama. Hara en weltanike docteur, en torike Allah, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, waɗa njoddi ɗum ɗo ka mandakewal maɓɓe moƴƴal yawma din. Enen kadi en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en yimɓe heɗitotooɓe yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon, ɓe naftora. Amin. Haray ɓe yewti en fii tuubuubuyee, haray inchallah yo Allah newnan en tuuben e bakkatuuji meɗen ɗin, njani ɗin e tosooki, suuɗiiɗi e feeñuɗi ɗi annduɗen fii men anndaa fii mum. Haray ko Allah inni ko, "Tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ko onon yo gomɗinɓe, tuubee, ruttuɗon ka Allah won denndaangal mooɗon, fii yo waawu maleede. Haray ko homɓe innaa yo tuubu? Haray ko julɓe ɓen, haray ko no anndaa ko ɓen ɗon ko bonnata, ɓe maaki ɗo jooni keefeero kan, haray on non ko yo naatu ka wontira ka nder diina ga, taw so inna non o tuubay ko. Haray ko enen innaaɓe ko julɓe ɓen innaa kadi yo tuubu, yo Allah newnan en waawen tuubugol, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko yamiri en ɗon. Jooni haray ko woni e hikkaade ɗo, inchallahu, haray hiɗen ndaarde si en ƴettay lannde seeɗa. Inchallahu, si tawii lannde ɗen gasii, haray jonniten mawɓe meɗen ɓen e amiir meɗen on. Inchallahu, haray e yeeso ɓen ka diina e ka dawla, hara inchallahu waawen waynondirgol, hara ko ɓuuyi o, hara 17 heures on, hara waynondiraama. Min ndaara si min juuliroya inchallahu Bruxelles, haray kadi bayaana no woodi toon si alansara o salminaama inchallah. Min haray min fuɗɗora ka min juulirde ɗo, kala jogiiɗo lanndal, haray mo waawi townde ɗo, o lanndoo ɗo mubasharatan, inchallahu. Ka neeniraaɓe ɓen to, haray ɓe waawi winndude lannde ɗen fof, inchallahu, haray ɓe adda e kaydiiri wootiri. Haray kala jogiiɗo lanndal. Si tawii noon kadi hara fof faamaama kadi, hara inchallahu, jazakumullahu khairan kadi.